jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadana e jaydiji leydi Sénégal joni palen koye jaydiji ɗi talata 16 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadana e jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde coftal ɓallinde jayde record quotidien sababude pottal hakkude leydi Sénégal e kam e leydi France pottal garoniwal leydi Sénégal e ko yuti alhaali on ɗon coupe du monde ɗo ɓe mbi kam musidɓe jeynankoɓe ngal ɗon pottal jogori wonde ko e kikiɗe hande o sanga waktuji 19 ɓe mbi ko beele barode teddugal leydi Sénégal paari gam windidde hono ngol ɗon ɗerwol tarih ko yuti alhaali pottete ko yuti e coftal ɓalli hakkude leydi Sénégal kam e leydi France ɗum woni ko waɗi gardi natal muɗum jande record quotidien ɗo ɓe mbaɗi natal Sadio Mané kam e Kylian Mbappé ɓe garti noon e ko yuti alhaali e keɓugal ngal on ɗon keppu guendijo mo leydi Sénégal keblo kippo Pape Thiaw konngoli muɗum ine tawe e jande o wi koma yiye hello wongo wonande kay kippo guendijo mo leydi Sénégal Didier Deschamps e keblo kippo guendijo mo leydi France kam nene konngoli muɗum ine tawe e jayde nde yette ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Sport kam musidɓe jeynankoɓe ko hen ɓe garti ɓe wi ko coupe du monde 2026 leydi Sénégal kam e leydi France ma kuccodir e ñalawma hande o duuɓi nogas e nayyi caggal ngal ɗon pottal bannogal hitande ujunnaje ɗiɗi e 2002 hono wiiri kam musidɓe jeynankoɓe ɓe mbi beele ma Sénégal ref ono e leydi France ko ɗum woni ko ɓe kadi e gardidi natal mabɓe siftinde Sénégal fino leydi France gotelin tigga omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Pape Bouba Diop yar hammuɗum ko kam hemno fartange loggude ngol ɗon loggol ngol leydi Sénégal jayde guendire nde Le Soleil ko hen arti ɓe mbi tan nde ko barode teddugal ɗe leydi Sénégal e woni tan nde ko guertoɗe leydi France ko min kay goni ko caaha ha yoori fewna ha feewi ɓattina ɓe ganduɗa kañum woni e barode teddugal ɗe leydi Sénégal hono wiiri kam musidɓe jeynankoɓe ɓe garti noon e ngal ɗon potel ɓe mbi ko sanga waktuji 19 e ñalawma hande o walla kikiɗe hande o toon to dawlaji toon to Amérique ganduɗa kay barode teddugal leydi Sénégal ina jogori huccodirde e leydi France kono noon kadi ɓe garti on ɗon entretien exclusif mo ganduɗa kay ɓe mbaddi ɗum e jagorɗo kalfinaɗo ko yuti alhaali coftal ɓalliɗo e nder leydi Sénégal hono no wiiri jayde nde arti ko yuti alhaali caɗele dawrugol teskade haalni e jaltal mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ne tawe e jayde nde ngal ɗon jaltal Ousmane Sonko ɓe ganduɗa kañum woni musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe point acti garti hen ko ɓuri ko yaaji ɓe kolliti noon e nden ɗon ñamade suudade wiyata noon hen woni tan nde Ousmane Sonko kañum kay waɗi ko wiyete ko rétro pédale woni so tawino kay ko e weelo makko o wonno mbiyen weelo ngo o rutini pédale o caggal hono no wiiri e jayde nde kam musidɓe jeynankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko hoorejo kesso omo suudu sarɗiji leydi Sénégal kañum kay beele on ɗon sorti makko mo o waddi eɓe ganduɗa kañum goni France 24 beele kanko de o yanani e haala hono wiiri kam musidɓe jeynankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko Ousmane Sonko e wiide muɗum saaha mo o haalanno ko yuti alhaali ñamade e suudade o haalano hen humpido yajgo ko noon kadi o arti o wi ko ɗum ganduɗa kay kañum woni nde o haalata ɗum nde o haaldi ɗum ko en tant que gardiɗo lande dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal o haaldani ɗum en tant que mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe ɗum ne tawe e jayde nde ɓe gartini kadi konnguli e Barthélémy Dias hono no wiiri kondude mo ganduɗa kañum woni Hamidou Anne mo APR ɓe kala cuuti konnguli garti ko yuti on ɗon fannu hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point acti jayde L'As quotidien ko en arti ɓe mbitan nde ko ganduɗa kay kañum woni Jamfa ɗum woni ko Sonko inniri ceeral hakkude makko e mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko noon kadi élection won tan nde sumgoji ganduɗa kay kañum woni diwan woni sumgoji ganduɗa kay kañum woni diwan yankoji ganduɗa kay hani e ganduɗa kañum woni jogogal on ɗon det ɗum foof Ousmane Sonko arti hen e on ɗon entretien mo ganduɗa kay waddi ɗum e ɓe ganduɗa kañum woni RFI kam e France 24 hono no wiiri kam musidɓe jeynankoɓe kono noon jayde nde arti e leydi Sénégal mo ganduɗa kay ne jogori waddude e leydi France e ñalawma hande o on koko yuti alhaali guel ɗon kawguel e windere yanko ɓe mbi ko beele ɓe ganduɗa kañum woni e barode ɗe oɗo saaha kay keblima paari gam winditade on ɗon taarih jayde nde yeehi ha toon to Saint-Louis du Sénégal e on ɗon immeuble baɗ toon effondré woni tan janɗo toon holliti noon ko ene tolni e pittadi nayyi kawri hen e ladial hono no wiiri kam musidɓe jeynankoɓe ɓen ɗon nayo hawriɓe hen ladial hen goto ko ganduɗa kay kañum woni ko baɗannoɗo ko wiyete ko BFM goɗɗo ko étudiante hono no wiiri e jayde nde ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi ko hen arti ɓe mbitande ko
immeuble mo nganda kay ko R+2 ko kanyum kay woni ko yani ton tuddo nganda kay kanyum woni Saint-Louis to ete yimbe nayo non kawdi hen ela jal kam musimen jani ko be ngatti hen ko na dum ko jande arti Ousmane Sonko ngal jaltal ngal o wadi nyalawma hanki ko jam hakkude makko be nganda kanyum woni RFI kam e France 24 di non konguli di usuto dum kala ni tawe jande kon non jande Vox Populi arti ko yuti ela haali ngal don potital hakkunde leydi Sénégal leydi France be mbi ko duubi nogas enayi caggal ngal don potital bannogal on don exploit bannoton to Séoul wendonde barotti ngal leydi Sénégal mbele be pari kari gongol ngam nyamde be nganda kanyum ngoni ley nganda kanyum woni gertode de leydi France hono no wiiri kam musimen jani ko be kongudi Pape Thiaw keblo kipo ngendi jomo leydi Sénégal kam e DJ Deschamps keblo kipo mo leydi France kamen kala kongudi mudum ene tawe e jani de Tribune Quotidien kambe musimen jani ko be ngati ko yutel haali dette cachée be mbi ko on attentat contre le Sénégal non kongudi Ousmane Sonko suuti kam musimen jani ko be ngati be mbi ko Ousmane Sonko ene wentande kanyum e yedditima hoore mudum e ko yuti on don fannu dum jawte jande kon non jande arti e Thierno Alassane Sall mo ganda kay arti ko yutel haali Azer jetti din don doriyeji di jogi kala na woni dum be ngada kanyum woni sandarma be hono no wiiri kam musimen jani ko be kongudi mo ganda kanyum woni Hamidou Anne ine tawe e jande ko yutel haali sifa ngon kalidi di dum kala jande arti hen jande l'observateur kanyum arti ko e potital hakkunde leydi Sénégal e leydi France ko dum woni ko be mari e ko buri ko mawnude e ngardidi natal mabbe be mbi ko Sadio Mané kongudi makko o wi ko min padi ngam huccondirde e be nganda kanyum woni leydi France Sadio Mané wondude e mo nganda kanyum woni Kalidou Koulibaly kam e dendangal fettobe kippuge ndi leydi Sénégal hani e keblo o kolliti duubi nogas e nayi caggal ngal potital a banno ngal hakkunde leydi France e leydi Sénégal e on don coupe du monde kamen kadi wala sa jeni be padi ngam huccondirde be nganda kanyum woni e leydi France jande arti e Ousmane Sonko ko yuti al haali on don den don nyamade dum ne kadi musimen jani ko be jande l'observateur arti hen jande Walf Quotidien arti ko en den don nyamade suudade ndi wietenode be politique yi wala Ousmane Sonko ko yuti al haali restriction on den don nyamade be ngatti e kongoli Ousmane Sonko mo nganda kay suuti dum ko nde wonno ko jam hakkunde makko e jandi yankobe be leydi France hono no wi kam musimen e jandi yankobe jandi arti den don nyamade suudade woni jandi enquête be ngatti non e mo nganda kany woni Mouhamadou Moustapha Ba mo nganda kay ko yuti e on don avo mo nganda kay Ousmane Sonko suuti dum ko yuti on don fannu dum kala jandi wietende jandi enquête quotidien arti hen be ngatti non e ko yuti e fanno e sifo gon ka ngal jandi arti hen bandirabe musibe teddube hitibe hidibe ndarabe yaw Pindi TV ngasi halabi cer ko gon ko min kemnoro bina dade ko sifa e kede kada ne yoga e jandiji di Sénégal adi meden e rubinde jandiji wonata ko jango soko weli geno do e den min be on jokke doftade kamere wi ndar programme uji Pindi TV woto jijjite wadde abonné commenter comme partager Allah jarama on jarama